Assalamu alaikum wa rahmatullah cagal calminale njettor e andindo modon min o jodi dum min wete Alassane Diambou ko rammi misimi woni ménagère Kalidou Boudjil ene wayno Kalidou ko garme juudi mum nan boyno fi ko min heccimbo kon ko garme juudi makko ko min boydi ummaade den feewi joni meeda yide Kalidou ko metti Kalidou ko hakkunde amen jimbe fo ne gandi dum kadi rutti Kalidou kala mo wondi goto fo sikkan ma tako on buri yidde te anniversaire odo ko fuddi ko joni edi kewi no feewi odo so men bela min biema taw o so wonani jeedi biijo o woni jeetu biijo dum non anniversaire makko dendangal ko jumbimi wala wulade beeri tan ala ko jum fof ene wela dum ene darini dum ten heppuno dum dum non anniversaire Kalidou su yonti alay sago yimbe daro hen te kanko ko poddo waddi dum ko jiddanaado yo waddi dum Kalidou anniversaire mudum hay goto yo manta dum dendangal kay ko biddo jumnaaji funnaangi wurngo e hirnaangi wurngo e rewngo e worgo mon fof dari mudo te yimbe fof su Allah haji ma kawroto dingiral to o wada ko woowi waddi ko dum non min mbi tan ko kala mo Allah addi do hik yo Allah rokku dum arde do mo wuri dendangal enen kala e julbe mon fof yo ar
man fof yo ar waɗi hen bawal mum, waɗi hen fodde muɗum, saabu ɗum ɗo ko enen fof ndendi ɗum. Ɗum noon mi salmini moɗon bandiraɓe, e mi wona haali yanke no fewi, kono noon alay saago ko welam ene jaggui mi daña tan ko kalmi hen. Ɗum noon mi yetti Allah, mi yetti moɗon mbiɗetta kalidu aussi, dendal ngal sukaɓe wuulade beerinaɓe kadi mbiɗa yetta ɗumen, saabu ko dariɓe, ko aadi yankoɓe, ko aadi yankoɓe pirtata aadi. Ɗum noon yo Allah rokku meɗen judde balɗe, hitande fof eɗen mbaɗi ni. Wassalam. Eyyi, assalamu aleykum ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamdama ha caafi taw mankani. En calmini goto fo inde mum e yettode mum. Hande ko beelama waɗi men gada beña, saabu goni gummiɗen ko Nouakchott. Ala ko ɓeydi men artude joni, so wona yidde hawrudeɓe anniversaire Kalidou Bodiel, bandiraɗo gorko jaadiɗo sehil guiɗo yesso e caggal. Min e makko mbeɗa wawi wiide ala foto min jaadani. Min mbiyatemi ko Binta Diallo, jeeyami ko ɗo e cuuɗi men wiyete Jammel Sare Gadia. Eyyi, min wawa haalde ɗon, kono il faut mi haala hen, saabu Kalidou ko neɗɗo moƴƴo. Eɗen ñaago Allah tan jomiraɗo joom baɗe bawɗe on, Allah junnanta men ɗum ha juuta. Ɓoyen waɗande mu ni, o ɓooya jeese meɗen, ɓoyen wadde ɗiɗo programme uji taw ko anniversaire juɓɓuɗi baɗɗi fayida. En jarni noon dennagal jum e ko taari jum fo. Hoɓɓe arɓe ɗo ɓe kadi mbiyama bisimilla e wuuro mumen, kala koɓe jiiɗi no waɗe ɗo henna, kala koɓe gañi kadi no woppe. Merci beaucoup. Min ko Djibbara mbiyetemi, jaami ko ɗo e wuulade beeri, addimi ko mawninde jamma Kalidou Bodiel. Neɗɗo amen o nalanke mo gandanɗa hoore ma o, wona nalankagal ngal addi amen ɗo e makko, addi amen ɓawi makko ko moƴƴere makko e ndimago makko e neɗɗago makko e kuddigal guila min jibidina. Minen jibidina ko nala Kalidou yesso mum ko woto. Te Kalidou kala ko neɗɗo waɗi nimo e kala to noddi neɗɗo o ne wawino rade mo ɗon. Vraiment ko weltare tan addi amen kadi, vraiment e mawninde jamma o. No fotiri fof kadi amin pari pour jamma Kalidou. Wulade beeri mom kala jiyaɗo ɗo e mo jiyaka ɗo fof Kalidou Bodiel to ƴetti hunde tan aduna o fof ƴettat. Neɗɗo noon joguiɗo o mo ala fof vraiment Kalidou Bodiel ko Kalidou Bodiel wulade beeri fof. Te kadi ko hunde nde gandanɗa hoorema nde jibinede wuuro, wona sehilaɓe wuuro ngo fof ɗum weeɓani Kalidou. Dendagal wulade beerinaɓe fof ko sehilaɓe Kalidou. Kala joguiɗo hen jawdi waɗi hen ko sehil ene waɗi hen fodde mum, ene jogui hen yeyne moƴƴo. Mo ala jawdi mum kadi ne jogui hen yeyne moƴƴo. Vraiment ko ɗum tan woni affaire o. Tedduɓe on calminama, goto mon kala inde mum e kamɓe mbadi yettode mum. Son jii oɗo délégation ko baɗɗo fayida kadi ɓeɗo dariɓe ko ɗo e galle Aliou Seyni Moussa Gawdel Kouria, woni Kalidou Bodiel Batourou Ba. Hande noon ko anniversaire makko machallah, kadi fans club makko machallah. Hitande foof ina waɗa ɗon wawde mawnide tigui rigui e ko woni dow mum ko. Eyyi, ɓeɗo dariɓe fo machallah gaari koye programme o. Kanko dari ɗo mo darde rewɓe makko e yiɓɓe makko e sehilaɓe makko. Kadi min jetta Allah, kadi min jetta fans club o, emin jetta kadi yiɓɓe Kalidou Bodiel foof. E saabu goto mabɓe foof ina daro e kala saaha, ina ñala hitande nde so yonti eɓe jiiɗi yuɓɓinde e ñalawma o ina haniri ni. Ɗum noon min beltima, min jetta kadi Kalidou Bodiel saabu guilo ƴetti nalankagal. Min jibina min gaari ko mawni amen, kadi kono noon ko baɗiɗe ende kalo fujoto kaldo e mono ko Thile Yaye Sow, kono ko joguiɗo émission ɗandiyankoɓe radio mais radio Gatmar FM pilmowo ko Macky Bocar Sall. Ɗum noon guilo ƴetti nalankagal, min jiyani makko ko woñi, min jiyani makko ko soofi. Kanko yaadi makko foof ko mawnikina ko neɗɗo baɗɗo fayide. Kadi machallah ko minen jiidi, ko minen koddiɗo, kono min jiyani makko ko soofi, ko toŋani sak ina hoole. Ɗum noon Aliou Seyni Moussa Gawdel min jiiye ma tan koko moƴƴi, min jiiye yaadi ma tan koko moƴƴi. Ɗum noon en nduwima yo Allah waɗ moƴƴere hitande foof, dañen wadde hono oɗo ñalawma, dañen wadde hono oɗo ñalawma. Allah yarin ɗum yesso machallah. Ɗum noon ma goto e mabɓe ƴettu konngol wawde haal artude nder ñalawma o, hono yiiri golle ɗe, hono yiiri Aliou Seyni Moussa Gawdel Kouria e nalankagal muɗum hono Kalidou Bodiel Ba. Femme Bass ko Hayre Law, ko debbo mo Hayre Law, ko debbo jontaɗo sehil Aliou Seyni Moussa Gawdel Kouria. Ɗum noon beddoɗa hen konngol ma. Assalamu aleykum bandiraɓe Thile Yaye Sow. Huccitga. Allah jarama a jarama. Suusa lumiére ko Demba Kadé wi ko, Allah jarama a jarama. Min calmini foof, min juurima foof, min mani foof, min jetti foof. E ko yettere Allah kadi, Allah yettama ha heewi, Allah yettama doole potirno. Nde rokki men kadi ha oɗo ñalawma kadi yontini waɗi hitande foof ha nder ɗen ɗo kadi. Eɗen kala kadi e ñalawma o. E saabi ñalawma o noon ko Aliou Seyni Moussa Gawdel Kouria di Kalidou Bodiel Batoula. Ko on saabi on jeeyi oɗo ñalawma. Ko yiɓɓe sehilaɓe bandiraɓe e guuri kewɗe, so mbela mbiyen diwan dar foof walla département Podor foof nanɗo rendi hande ɗo e jumdolde ma sin toro e legal guladu beeri. Eyyi, wadde eɗen jetta, wadde eɗen duwo tan, eɗen mbiya yo Allah ɓoynu ɗum, yo Allah ɓoynu ɗum, yo Allah ɓoynu ɗum, yo Allah ɓoy fottude ɗo, yen ɓoy fottude ɗo ha wona duuɓi limtindi. Allah jarama, on jarama, wona bawɗo haalde no fewi noon. En paye Aliou Seyni Moussa Gawdel Kouria woni Kalidou Bodiel Ba, suko jontaɗo gonɗo e nder saaha muɗum.
jibinaado do e njum donde ma senatoro wadi do kadi ngurdam mu wadi do kadi saha mu fof koy makko paaden eden gandi ko nalanke jontaado nalanke beldu jiijam nalanke pidjow nalanke jalo mo wona salté saka falté Aliou Seyni Moussa Gawdel Kouria ko tanum sir 6 e pende 6 e takko 6 e wadde halte mon ko tanum sir 6 e pende 6 e takko 6 e mi totte mon Aliou Seyni Moussa Gawdel Kouria bandiraabe lam gure bismillah bandiraabe Allah jaarama on jaarama Macky Bocar masallah ko weltare mawnde wadi en hande ngada beñ e o do jamma jantudo e jammaaji men jawtudi nde wonno noddude sadani ha foti no nodda noteda kadi mi yetti jere e walo mi yetti sehilabe be mi yetti wandiraabe tawtoraabe be o do jamma ngol wadi lawol men joyibol e ngol heden bade o do jamma eden jubbina dido jammaaji kadi jogi jubbinande men dido jammaaji ko yidbe men sehilabe meden miniraabe men hono rendube bi kam en goni fansa club yidbe kalidu bojel be keppani be kaabani jammaaji kala e waktuuji mum de wada eden nodda bandiraabe be eden nodda sehilabe be abe noto men jere walo gila do haada haadi bo noddu den fof ina jogo cioftal yottaade notaade men walla ndirde men o do jaddido jammaaji ma sha Allah dum kadi ko yettude Allah golle de ko yetta ko e joni bon ina wawa mi ya en jeyam ko welani bi kono min kala ko woni e leñol ngol kala ko woni e leydi ndi kala ko sawndi njum e ko taari njum haado haada haadi yidbe men do bayi wonde fof biyam mi ko ganyam ala e leydi ndi walla ala e jamaano ende wonno kala mo kawru mi ber jogo e mu teddungal ina jogo yam yidde ne ganduda so mi yi dum ina jogo yam cioftal ngal ganduda mbeda wawa farnoraade e beccal ngal mbadam mi ngal ngamel wodanaani mi gila e wondibe be ha e jabbotobe be ha e duysobe yaadibe be gondami be dum non ko yettudi Allah kadi mbede yetta suddibe galle be be yetta sukabe be bibbe be mbede yetta be no feewi kambe goni jom galleji en nde wonno mi ko fadam borini mi ko mi jaw kala nde gartumi mbede tawta jam mbede tawta kisal mbede tawta jawdam ini his ini feewi dum non ko yettudi Allah e donade be kambe be gondumi be kambe fof nay mi wi ko kewi ko fof gañani hoode ɓe goni wonɓe e nder galle ɓe ɓe goni wonɓe e nder galle o woni jeewo ko denɗam noon yoɗani no fewi ko denɗam oɗo woni ɓeydari Sala Mbaye oɗo joɗini men ɗo gueloongo ɗo Aissata Kone machallah ko yettere Allah no fewi sehilaɓe ina ɗo wondiɓe ina ɗo Macky ko haalete ko no heewi kono noon jammo woni koye gasde ko weltare tan kadi mbiɗa ñaago Allah arɓe ɓe yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah yoɓon moƴƴere on joni kam on teddini kam on taki kam jogade cooftal hitande fof mbeɗa waɗa ɗum ɗo so tawino omi noddanno mon on garata ngamela wodantam kono noon mbiɗa ñaagi leñol ngol mbiɗa ñaagi bandiraɓe ɓe ende ɓe dokkatami cuusal ndeɓe dokkatami kadi hoolare mi jogo cooftal hitande fof ɓe daña cooftal waɗirde comme no dani ɓe balla kadi fansa kolo ɓo e doole ɓe balla ɗumen e feere min ngala doole min ngala ko jawdi min jiɗi ko wallede e peeje ɗum noon machallah ko yettere Allah mi weltima mi weltima on jarama Ablaye Ndiaye wi kalino faɗa ɗo e fedde giɗo e giɗo suba pelɗo dokkama jiɗan ɗa salilima ɗano ɗa o wi o weltima o wii to indi jignaɓe ɓe e sehilaɓe ɓe e to winde suuko dia e maymuno dabil isa binde ganna o waɗi hen 1000 fra koddo ko heppar bando tan Garde con lutti
jaabam mota ga jam wi départ banda ko 1000 francs kot jaabam barka wa jam 1000 matam omi kot bismillah ma e galle o de
de jawe mi non saade ma el dem kuda e boro belende ngar mi charity de daade damade e be agane baba mi muhammad al chire jena buwa fode kelu fode jaa Bularia bo kumbada ta boli sabagumari ari eli panam ngale go soli sare jabagor kola kamile uya kibaye chilai ile yodina sunyanye Yeah.
yalla hokku yen kadi wattude mi duubi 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 ha heewa do tawno dede kaalido bojel ade jari ko bori dum ka modu mo ganduda amoni kinaaki ga arde amen e wallude amen e daranade amen de wadde so o jamma yadi mi dande min gara min jukto hen min bade hen kamen baawi soyez anniversaire ya ngura ha kaba merci beaucoup do ko jamba walla koyni gadde mo nande fof wor ko golle den sallahu alaihi wasallam Rabbil alamin Allah ya Allah ya Allah en jete Allah wujoma note kam hoddo do tan seede ngaran onon jetode ngode ni Allah wujoma Come on.
Assalamu alaikum bandiraabe rahmatullahi taala wa barakatuhu dum ko fansa Khalid Bodjel darido arde salminde mon e juraade mon e wiide mon bismillah mon onon worbe fulbe rewbe fulbe min bi mon kadi bismillah mon jogi ko do fuddi kono alaado haadi odo woni 5e anniversaire Khalid Bodjel e beedo sukaabe rewbe e worbe dariibe susbe sansbe be jaraani caggal hay saha go ko be mbi ko ar njidi Khalid Bodjel wona caahaare mabbe hay dara kadi be juurtaake yar ko neddo bantara ko naalanke ladde bamta naalanke wuro ma ko dum woni koyde mabbe kambe woni koyde mabbe ko bamtude Khalid Bodjel ha aduno fo seedo ko France Club bamti Khalid Bodjel e gardugol Saidou Nourli kambe fo adan dari do debbo e gorko cugolele mawdo be tampani be kaabaani duubi joyika hay saa goro be jaraani ciagal kala kala bamta Khalid be mbi yaabe njidi dum non min bi mon bismillah mon jamma he min bi mon bismillah mon jamma he hay goro kadi min paltay bilay haye naabe haye dodal naabe kambe fo adan do e ko taari njum e ko takki e jeerdi e walo go fof nendo kadi onon fo min bi mon bismillah mon
fa Moussa Bass gaddu gol maani délégation wa min bima bismillah ma ane demba kade cham e gaddu gol délégation wa min bima bismillah ma bismillah mon fa ce club wi mon bismillah mon e daw inde président Said Nourli dum nan min bi minen ummin anen tanko bandude Khalidou kadi min tantaade min kaabaani wonno Khalidou ala mo yewi ala mo siiti ala mo jubbi kala mo Khalidou wonde e rawaye wonde de mudum kadi min jii darne makko dum wadi amen ñeede darne makko ne min jidi tawde moy darne ndew dari nde hawa firtude wude ha jum fo anda wongo fansa fu kolo fu Khalidou firtani Khalidou bojel ko dum tan wadi darne ne mi yida hala ha juro so mo juri ga ñewat dum non min bi mon bismillah mon worbe fulbe le fulbe bismillah mon jam Khalidou bojel handa min campagne non min ka dan do ha wer kadi min bi min jogi tan ko dum min purdi min ngalaade ben carrière min ngalaade ben kaadi hen ha bidda men ngal donkinaane men ko yame min ciertaade Khalidou so bidda men ngari donkina Khalidou bojel inshallah rabbi amen jeen ha yeso fede on jaraama Allah jaraama dum non dum min jogina men kaale hen ko inde fedde Khalidou kadi totti yumo gallo wi yo rebbe hen kongol mum seede o don gandi ni wona haliyan ko be kono min ciusa waaje ha de bayde ko fedde ne holimi wadi mi yumo dental kadi ɓe jiɗino ɓe consiling ɓe tobɓi min ɓe poy imparation ha timmi ala e maɓe fof jawɗomi wona gorko wona debbo ɗum noon yalla teddin moon teddungal dokkuɗon kam ngal Allah jarama on jarama merci Cemma Mabo Allah jarama on jarama bandiraɓe debbo e gorko cukalel e mawɗo on jettama kadi on ñagama yafoy e nde wonno monikala eko welata ɗum monikala eko fewata ɗum monikala e yidde mum kono noon machallah mi yetti Allah innelaɗo mi yetti jignaɓe ɓe mbiɗa yetta saba binɗe ɓe oɗo jamma kono fansa club yidɓe Khalidou waalo e jeeri dow e less woni cukalel e mawɗo kamɓe kala machallah mi dañi weltare mawde e oɗo jamma rawane wayino ni hikka kadi alhamdulillahi yanti hen eɗen ñaago Allah mo ala ko ronki o yo Allah o rokku en balɗe juɗɗe e battane moƴƴi machallah toɗo gonmi hande Allah dewni gandu kono hayso balɗam joofi ɗo hande mbiɗa jogui weltare mawde no fewi mbiɗa wonno mi yi ɓuural guila mi mayani e nder yiɗɗume ɓe padani haɓe mbiya Khalidou bojel suuɗima leppi leydi tawjinen ɗum feere mbaɗen fedde e gacci ko ha mbeɗa dari mbeɗa woodi koyɗe mbeɗa diiɗi dañje hunde ɓe mbi mbaɗanen Khalidou fedde so tawi dañi taw fedde nde ina yiito hen hoore mum taw nafoore nde ko Khalidou hutorto ɗum yalla ɓey ɗum mbawko ga yalla rokku en fandinde ko mbaɗaten ko kadi ene ñaagui jomum o dañ en nimso ɓe ñaaguima on oto jagguire kam jikkam jagguire kam jikkuji moɗon nde wonno tagaɗo wonko mankata e muɗum oɗon tan mbawatami timminde onon rendo tawaga ngo jonde nde kadi mbiɗa yafno moɗon oɗon mbawno noddede mbason arde haydara ko bonnante moon kono noon ko yidde moɗon leñol moon yidde moɗon endam moon yidde moɗon bandiraɓe moon taki moon gaccon ɗoyɗi moon gaccon yippeeji moɗon jogoɗon haqqillaji notoyaade Khalidou bojel e dow inde fansa kollum Khalidou bojel ɗum noon bandiraɓe e ko weli yonata ina haɗanno tan ɗo bammen Amadou Tamba yimi ɗo ina haɗanno ɗon e ceerno men Ousmane Amayel ina haɗanno ɗon kono noon jettoɗe godini Allah en jippi Allah machallah no gadoriɗen wadde tan koyli Cemma Mabo alhamdulillah jettoɗe godini lamɗo
Thank you.